بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب النهي عن سؤال الإمارة واختيار ترك الولايات إذا لم يتعين عليه أو تدعو حاجة إليه. قال الله تعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori o juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗo, ko kangal watti 81ɓal. No jokkondiri e maana ɗe dambuɗe feƴƴude. Wi babu nahyi, dambugal fi haɗugol. An su'alil imarati, fi toragol fi laamu. Ɗaɓɓugol laamu, landagol yo lammine. Wa ikhtiyaru tarki wilayati, e suɓegol, suɓagol, ma suɓegol ɓurgol moƴƴugol tertagol laamuji few. Idha lam yata'ayyan alayhi, si tawi ɗum toɗɗaaki mo, tawi wonaali alaa gaynoowo si wonaa kanko, alaa fodduɗo e mum si wonaa kanko, si o ƴettaali bonay, aw tad'u hajatun ilayhi, ma haaju on, haaju jama on noddi, e kanko yo ƴettu ngun laamu ɗon. Si tawi na ɗum, ko ɓuri moƴƴude ko yon tigi terto fes fii laamu ngu. Mi naati, mi memaali ko mi naataali ɓuri. Mi ƴettay, mi nunɗa angal ƴettugol ngol. Sabu, responsabilité molnaaɗo no e muɗum, tanaaji no e muɗum, no ɓowri. On tigi wonde no o wa'uno non ado o laamaade, e no o wa'oyta non tuma o laami, taway no sirti. Ɗum waɗi ngal dambugal ɗo o inni accugol ɗum toragol lamminegol. Hara wonaali candidat few, waɗaali campagne, jeejaali, min awa haray walle lan tun mi hendo. Terto fii laamuji, wilayat, jam'u wilaya. Ko laamuji ɗin fow, worde territoire ngun, haa ministère ji ɗin, département ji ɗin, gouverneur, ka gouvernorat, ka préfecture, ka sous-préfecture, ka quartier fow, ka mairie. Tertoɗi fes, ɓuttinana hoore mum. Kono ko honde? O wi kono ko idha lam yata'ayyan alayhi. Ko si toɗɗaaki on tigi. Si woni ko on ɗon tun gaynata. Haray toɗɗike ɗo haray, no moƴƴi ka o lando. So landay kadi yo jonne. Ko waɗi ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajibu. Ko tawata huunde waɗɗinde nden, nde heɓata ko sina rewa ɗo, hara rewgol ɗon waɗɗike. No julɓe ɓen wawata wonde e ɓaawo ardiiɗo. Alhaali maɓɓe moƴƴata si tawi ardiiɗo na moƴƴo. Si tawi ko gooto pet woni gaynoowo ɗum ɗon, woni moƴƴuɗo, woni hoolaaɗo, haray waɗɗike yo kanko tigi yo lando, ma yo yimɓe ɓe jonnu mo hay so landaaki. Kono sina ɗum, gaynayɓe buy no woodi. Ñobbu juuɗe ma fanka. Sabu, laamiiɓe ɓen, no laamu ngun tiiɗiri wo, ko non hasboore nden sattiroyta. Ɓay on tigi lannditete fanɗi e ko njanɗi, ko feƴƴunoo fewndo ko o laamii ɗon, e nder laamateeri makko ndin fuu. Ko non Sayyidina Umar, O wiino, "Miɗo huli si tawi bonooru ma kollu ñaami be'u e nder buruure, e nder Irak, ka ɓuri woɗɗitaade e nder trottoir mo o laami on, ka ɓuri woɗɗitaade. Si kollu ñaamoyi ton daabe hun e buruure, miɗo hulita Allah landitoya ñande darngal fii makku. Na Umar, ko honɗum welsinuɗa haa kun dammun oo ɗoo kun ñaama?" Woni si tawi ko non mo so'i ɗum, faaltaake laamaade goy. Ko ɗum waɗi yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓe dogayno laamu. Ɓe wi'ata, si ɓe wi'ama jooni, "Ar ɗo men nome." Ɓe ina, "Ee, o." Ndaare fewndo Abu Hanifa, fii wonugol ka Cour suprême, wonugol ka justice, wona hoore ñaawooɓe ɓen fuu. Ɓay lanɗo on tawi kanko e Abu Hanifa e ɗimmoojo makko ɗon karamoko, ɓe tawi ko ɓen ɗon ɗiɗo, ko ɓen ɗon ɓuri kelɗude. Lanɗo on noddi Abu Hanifa, inni, "Ko an mi faalaa waɗde ɗo." O wi'i, "Ee, kaari no ɓurin mi. On foddi e ɗo, on hey." O wi'i, "Ko honno anndiɗaa kanko ɓurma?" "Ko huunde kaare, huunde kaare, huunde kaare, huunde kaare." O wi'i, "A anndugol ɗin ɗon no e makko holli." Han? Tawi o noddino oya kadi, o inni, "Ko an mi faalaa waɗde." O wi'i, "Ee, Abu Hanifa on no ɓurin mi. Mi jeeji mi waɗu on. So o waɗi on ko ni e ni e ni e ni." Almuhim, kamɓe hiɓe anndunoo si a halfinaama huunde, tawi ko Allah halfin ma ñande darngal, o lannditoto ma. Hiɓe huli, maapi aani lannditoygo ñande darngal ko honɗum waɗannoɗaa ɗum ɗo, maa ko fii honɗum ɗo waɗanno fewndo ma. Ɗum waɗi, tigi on, si tawi wonaa no o wiiri ɗo ni, tawa toɗɗike ma, jooni alaa wo feere, alaa feccere feere, alaa si wonaa an ko an. Ko imma an, maa ɗum wonaa an, maa ɗum ko an. Si tawi wonaali an, haray ko bonɗo on ƴettata, ɗum ɗon haray tuɗo. Toroɗo Allah yo Allah hawrindinne. O addi no woowiri non daliiji ɗin, o fuɗɗora Alqur'aana on, o wi ɗo seede ɗum ɗo ko o wi kon. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Tilka darul akhiratu", ɗee ɗaa galle laakhara, o aljanna, o ɓuttu e neemaaji e teddungal, "naj'aluha", meɗen waɗana ɗen galle ɗon, "lillazina", wonande ɓen, "la yuriduna", ɓe faalaaka, "uluwan", townitaare, toowugol wonugol dow, excellence, "fil ardi", ka hoore leydi ɗo, "wala fasada", ɓe yiɗaa kadi bonnugol ka leydi ɗo few, ɓe yiɗaa bone. Ko ɓen men waɗani ɗe galle laakhara to. "Wal aqibatu", kono battane moƴƴe ɗen, "lil muttaqina", ko hulooɓe Allah ɓen jeyɗe. Battane moƴƴe, timmoode moƴƴere. Aljanna on, hasboore newiinde, ɗum ɗon ko hulayɓe Allah ɓen, ko ɓen jeyi ɗum, ko ɓen mari ɗum. Ko heewi kon, ko ɗum woni e junngo muɗum ko lamɓe ɓen. Sabu na neɗɗo lowɗo, hay si mo boni, kono alaa fayda, alaa no yaltin